bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun onon wowɓe darde min e Windire TV taw koye émission Sénégal men mo kala e mon no woni e no woniri min ñaganima ɗum Allah kisal mbiɗen ñagano mon Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe e wiide on yon jokku wadde abonné e Windire TV jokkon wadde partagé liron vidéo ji ɗi nde tawno doole lingu ko ndiyam so tawi kay wona gulɗam wadde mbiɗen ñaagui mon ene jaggonton min mbele gueɗe ɗe ene ɓuura yarude yeeso saabu so yaari yeeso mo kala men ma yiito hen hoore muɗum Windire TV noon e seenuji goɗɗi ɗi gona Windire TV en garti waddude bandiraɓe ko yewtere raɓɓere wonata hakkude men e ɓe ganduɗa ko internet uji Windire TV oɗon gandi ko ɓooyani kawisaji mawɗi walla phénoméne pattam lamu waɗi toon e wuuro en wiye Mbanan tawa ko suka biteɗo Demba Hamady Sata ene ɗannino ene arti ene addi jawdi nde o arti nde noon waɗi jaɓɓugal mawgal waɗi kawisaji kewɗi saabu yimɓe hewɓe mbi meeɗa yiide ko waydani en jahat noon droit au but en pokkitat waɗi en artude e yewtere nde saabu en mbaɗi hen ñanden yewtere kono waɗi en artude hen enen wonko en tinano hen holko en tinano hen o mo ganduɗa ko jaydiyanke biteɗo Hamme Amadou Ly gonɗo 2STV woni yiyande e raɓɓere nde o adduno hen toon e groupe mabɓe kamɓe jaydiyankoɓe witeɓe GIGPS won yiyande nde o adduno hen kono caggal mum waɗi réplique aji kewɗi waɗi jaabuji kewɗi yimɓe ene jaabomo waddi enen en jurnota ko hen en dokkat bandiraɓe holko Hamme Amadou Ly haalno hen e on saaha gadden jaabawuji ɗi ɗum fo so ɓenni e on saaha gadden hen enen yiyande men ko ɗum ɗo woni ko Hamme Amadou Ly haalno hen e jeehi. Assalamu aleykum wa rahmatullah CIGP mbaɗɗon oɗon celli mbaɗɗon tampere mawɗum kay min phénoméne oɗo mboɗo yinno ƴeewan mittade par ce que min mi ronki mi heeɗima ko haalate ko foof mi ronki yiide hen information tan mawɗo mi ronki yiide hen information ko kaari ummima guuru men ɗannimo ardi e jawdi waɗi toon fodde duuɓi 6 ummima ko Ziguinchor yeehi Mali arti hol information woni hen holko woni ɗo hol fayida gonɗo hen jaafoɗon min wawi taw ko min woni mo yiyani walla mo nanani kono mi ronki andude ɓuural intérêt gonɗo hen o so tawi won joguiɓe hen miijoji ko mbawi rokkude en mbawi rokkude hen miijoji men surtout yaaɓe ha jii gueɗe ɗeɗe kono min kam mi yiyani ɗo information hay goto fintiɗanno arta addude jawdi yiyani information hay goto holko addi oɗo phénoméne so tawi yimɓe en mbawi rokkude hen miijoji men ko hunde wande fayida wonata e jaafoɗon no feewi kay yanti hen kadi won namde baɗɗe ɓurɗe mbo jaafoɗon wiyani ɓurɗe baɗɗe fayida ɗo mi nanani e jaydiyankoɓe no namdo en gandi o toon ko duuɓi 5 ha 6 yiyama kewede jawdi ndi holno dañiri jawdi ndi ko namdal patam lamiwal ɗo am ɗo holno dañiri ɗum e holko gollotono holno dañiri ɗum e holko gollotono ko ɗum ɗo ko namde patam lamiwal eyyi kay min kay jertinen mi jaliyankoɓe tan ko wasde rewde e phénoméne fuul jaydiyanke so tawi ko wayni joli e kala ko ɗum wawi wonde noon an a dartoto gona e miijtade wona e miijtade kadi woto ɓayre jomum walla lollugol jomum haɗe wawde yiide won namde ɗe poɗɗa namdetade hoorema poɗɗa namdade jomum eyyi par ce que ɗum ɗo information tigui rigui ala e o yeehi o artiri jawdi ɗo ala information holto information o woni manam ko holno wurduno e nder leydi Mali e aynaɓe ɓe wonduno waraɓe toon holno faggiri jawdi ndi e nder ndiɗo jawdi e nder duuɓi 6 holko gollotono ɗum ɗo ko namde pottam lamiji ɗo am ɗo ɗum ɗo yeta kono kam ko yiddi tan jertinde e jaydiyankagal wona mbefeego foof yeehi tan an jaydiyanke ko ulloɗa e mbefeego jaara kadi e nayorɗa kadi neɓe jiɗiri ni ɗum kam ko hakkude men ɗo tan kalatmi ɗum par ce que ko ɗum bindande aduna phénoméne aji mbaɗi ni foof ina mbaɗa e kala saaha phénoméne Cheikh Chérif waɗino ɗum en 80 dans les années 97 je crois 96 97 Cheikh Chérif nde arno nde ɗo
en jii won jaaniyankoɓe ne naatirno hen nder en jii no lofori hen keddiri toon lofdi e makko eyyi ɗum noon kala nde phénoméne mbaɗo ni waɗi mbeefeego han jaaniyanke o luuñco seeɗa mbeefeego ngu ƴeewa hol namditoɗa hoore ma won namde holko kewi holko hesɗi holko woni actualité ɗo yeeto hol intérêt mum pour renndo ngo wona intérêt personnel hol intérêt renndo ngo hol nafoore renndo ngo wonde e ɗum ɗo e heddoto noon namde nder kewɗi ina ngoodi ɗi ngannduɗaa ɗe e yiyande am jaadiyankoɓe arnoɓe toon ɓe ndewi e beelam mbeefeegu ngu ɓe namdaki mbo ɗum mboɗo sikki on keɗima ko hamme Amadou Ly haali ɗo ko ɗiɗo élément ji tati o haali soko tawi haɗum gantiɗi ko ɗum woni ko haali so wonko weñi hen ko ɗum woni ko haali so wonko boni hen ko ɗum woni ko haali so ene moƴƴi kadi ko ɗum woni ko haali joni noon caggal ko ɗum woni ko haali en tant que jayndiyanke namdaɗo holno yiiri ɗum ɗo ko kewi e nguɗo mbeefeegu fodde wonde balɗe 6 joni noon won jaabowuji kewɗi garɗi kono en ƴettaten tan jaabowol gotol ngol lomto beele ko jaabade beele ko wattude neɗɗo e lawol beele ko yande muɗum mi acca keɗo ɗon one ko haali enen fof noon e wasde andude baɗɗo audio o eyyi bandiraɓe Sénégal jaam ñalle moon min calmini on min jetti on amin ñaago Allah Allah waɗanta en jaam e Sénégal waɗa jaam e Afrique fof waɗa jaam e windere nde hande ko ñalawma alkamisa nogas e 4 lewru juillet 2025 eɗen gara e haalande musidɗo men mo mawninɗen mo teddinɗen mo mbaɗɗen défendre mo jiɗɗen yidde nde ala ɗo haaɗi biyeteɗo Hamme Amadou Ly. Hamme Amadou Ly min keɗima haalande ma fatunde e oɗo suka biyeteɗo Demba Hamad Sada mo ganduɗa hande kañum woni actualité ɓurɗo mawnude nder Sénégal walla sen mbiyama ni e windere he fof par ce que aduna fof hoddi min keɗima ko kalɗa e Demba Hamad Sada min keɗima kadi ñingore maɗa e oɗo fuul woni nguɗo mbeefeegu no jawanirɗa ngu haqqilantagal maggu ene jiiruɗa wonde mbeefeegu ngu rentaki e kadi ko mbiɗa bandiraɓe maɗa journaliste ji ko e ko jawanɗa bandiraɓe ma journaliste ji e ko pelɗa ɗumen ko fof min keɗima e Hamme Amadou Ly yafam nguɗo mbeefeegu ngu jawanɗa haqqillaji muɗumen ngu jiiɗa wonde rentaki ya fam an nguɗo mbeefeegu ngu jawanɗa e ɗiɗo journaliste ji ɗi jawɗa ya fam ko ɓeɗo mawninma ko ɓeɗo mbaɗma promotion kala ko Allah rokkuma e aduna rewni ɗum koye ɓeɗo ko ɓeɗo mawninma wuro e ladde ɗe teddinma ɗe kottatma ɗo mbawɗa arde foof kañumen dokkatma jawɗele kañumen pusma ha keɓɗa ɗo keɓɗa ɗo nguɗo mbeefeegu ngu jawiɗa ɗon kam ɗo mbeefeegu ngu mawninma ɗo ɗon mbeefeegu ngu ne jogui haqqille mbeefeegu ngu ne micco mbeefeegu ngu ne renti kono ɗon ɗo ngu rewe Demba Hamad Sada ɗo ngu rentaki ngu miccaki ngu ala haqqille e journaliste ji kadi ɗi ganduɗa ko teddinɓe par ce que kala ɗo garɗa e journaliste ji guittanta gueɗal a rokkete konngol won journaliste ji ɗaweteɗe konngol ɗawe konngol an dokkeɗa ya lomtoɓe kamɓe foof ɗiɗo journaliste ji ina mérite respectede kono hay ɓena manquiɓe respect ka journaliste aɗa jogui diplôme journaliste ji jaaɗi toon ɗi guila e liggotoɓe télé ha e liggotoɓe radio ha e wonɓe presse écrit
wonɓe tolnodirɗa e diplôme wonɓe ɓurɗa diplôme won ɓurɓema diplôme kono ya faam mo ɓurɗa diplôme e mo tolnodirɗa o e ɓurɗomo diplôme o fof kamɓe fof to banggue gollal journaliste kamɓe ɓurma golle an aɗa jogui diplôme kono to banggue gollal kam an hay hunde a waɗani saabu ɗon ɗo pelɗa journaliste ji mbiɗa wonde fuul fotani ɗumen naworde fotani abbade ambiance tan fuul dani journaliste holko woni golle muɗum journaliste kala phénomène kawniɗo fuul mo mbiɗa o journaliste ko hen tan foti somade ɗo noon mi wona journaliste kono noon onon journaliste ji ndeeƴi woto jaaboɗe collègue mon o ɗo ko min jabonto on journaliste ji nguɗo mbiyetegu ngu mbiɗa ko hen ɓe poti somade oɗo ambiance ko hen ɓe poti somade saabu kala ko hawni kala ko ronka famede ko journaliste foti yettade naata ankita witta hiña ha woda ko yiiti habra yimɓe ɓe ko ɗum woni golle journaliste saabu en jii guerre no wayi hulɓinade ni guerre waɗata leydi yimɓe doga jalta journaliste ji kocce bagge suji muɗumen caméra ji muɗumen téléphone aji muɗumen matériel muɗumen foof dogana guerre o to woni to mbare hen hunde daɗa kumpita yimɓe ko kewi mbaɗa toon documenté kala crime aji baɗaɗi ko kañumen jaltinte janggo e jaam ñawoyi kala phénomène baɗɗo par ce que oɗo suka wona kewgol baali nanimo wona gandal ko kawis Allah tan mo Allah addi mboɗo sikki on nani audio o ko haali ko on nani kadi ko hamme haali ko haɗi en accude audio yaha ha laaɓa ko ardi fof ko 16 minutes goɗɗum ko wona ɗum ko ɓuri ko hewde ko rewa refto ko haalanno ko to ko ɗum tan woni ko haltoto e audio o saabu en liiri audio o ha laaɓi waddi so e tugnade ɗum ɗo yarete mone mon kala ko joom haqqille beele ko haalande bonde neɗɗo o jaabi walla ko neɗɗo o jaabi ko neɗɗo o beele hamme koko haali koko boni o jaabi ɗum en tant que sénégal najo en tant que tinɗo haalande nde wonko metti ɗum hen walla neɗɗo o haaldi tan koye hamme wonko yinno haalde heɓani musel ene haalda e hamme joni ɗo yarete min o mami ar e fannuji tati min o sénégal najo min o mo ganduɗa hay somi yiɗa neɗɗo o woni hamme min o sénégal najo mo yiɗa hamme liyo min o Oumar Doro Koumé mo yiɗa hamme liyo mboɗo ndaara golle mum noon so tawi mboɗo setto e golle makko min mo yiɗama o kono cettortomi ko nunɗal pour e golle makko ko ɓammi yiide golle hamme gila ha ɗo yarete mboɗo wawi ruttade gila hedde anneji 2000 femde joni mboɗo wawi wiide neɗɗo o ko golle pattam lame golloto ko golle joɗɗe golloto mo waddani hen haala mo ala caɗele min o taw mboɗo setto eno jiirumi liggey neɗɗo o mboɗo andi omo andi ko waɗata ko omo yiɗi ko waɗata ko omo wawi ko waɗata ko omo hokki ɗum haqqi mum ha timmi on ko o mo cettotomi konngol gongol ngol gaddanmi min o Oumar Doro Koumé denduɗo e hamme meccal Allah ne wawi tawa kanko ɓurimi diplôme aji laabi 999 min o denduɗo e makko meccal mo ganduɗa ene fotta e makko e tereji ɗi ene rewidi golle makko ene haalda e makko ene yiya hakkude makko e ɓewo rendi liggey ko wiyete ko jayndiyankoɓe hamme mo kala e amen en rokki ɗum hurum ene respecti ɗum ha timmi min mboɗo wawi seedade ɗum min kadi to banggue jayndiyankoɓe ko référence kadi hamin jaɓi ɗum
moni fof wonko Allah totti ɗum wonko hamme wawi kañum wawi ɗum wonko Samba Diallo wawi kañum wawi ɗum wonko Oumar Doro Kumi wawi kañum wawi ɗum kono minen pop hamin gonɗiɗi bawal makko ngal hamin gandi bawal makko ngal kadi jertino ngo waɗi ngo ko jertino o jertino ko enɗam makko kala kene kewa soɗon comodo hen gardine haqqillaji mon gandon ɗum holko woni c'est normal ɗum ko min o mo rendi meccalo mboɗo andi ko waɗata ko omo hormi ɗum omo hormi min minen pop omo hormi min minen pop omo hormi min ala mo meɗmi nande e amen minen jaydiyankoɓe suka hen mawɗo hen wi hamme meeɗi kam wadde dépassé hamme meeɗi ɓawlinandemi yeeso ene woodi e amen waɗoɓe mo dépassé ene woodi e amen ɓawlinoɓe mo jeeseji to won nokkuji ene woodi e amen yiɗoɓe foɗodirde makko woppide ɗumen hen c'est très bien comment Marcel mon ɗum mboɗo andi ko kalami ɗo ko wona wonde mboɗo haala pour luke yo gonga majju kadi e ko wona ɗum e tugnade e retouraji sabu neɗɗo sa woni e média tan hunde fof a nanat ala c'est la première fois hande woni ñalawmam gadano hande woni ñalawmam gadano nande neɗɗo waɗi attaqué décision walla miijo walla konngol hamme Amadou Ly mi wiyani noon o watta ko boni mi wiyano haalta ko boni mi wiyano yahata ko boni par ce que ko neɗɗo so tawi o haalta ko boni o watta ko boni o yahata ko boni o juumata tan o natti wonde neɗɗo o wonti malika walla wonti goɗɗum haysomo waɗa ko boni omo yaha ko boni omo haala ko boni Allah ne wadni mo suturo taw ha ɗo yarete ala kadi ɗo menmi nande so wona ngol lawol goo waddi yo fewde jonde makko min dala ɗo menmi nande wona famille makko kosam wona famille makko duhol wona famille makko koddigal wona famille makko jayndiyankoɓe wona ala ɗo menmi nande neɗɗo wi hamme Ly usti kam yenni kam malli kam nangam e nangam mi yiya ɗum nande haaloɓe Pulaar noon ne mbiya kala ko sakke haali e rafi ngaari walla jawdi wiyete maaro sohli ko nguru o min noon mi wawa yonde seede mi wawa yonde témoignage mi wawa yonde haalande e hamme Ly mi wawa yonde kono kam mboɗo wawi haalde yiyandam wasata ko jiimi ko pammi ko gandumi ko wooda ganduɗo ɗum wiya aha ko gonga goɗɗum ɗum soko tawi ko kalɗo ko boni e ndeɗo haalande so tawi ko baɗɗo ko boni so tawi o fotani haalde ɗum so aduna Allah o pop nanodiri ko haali ko ene boni mi jaɓi mi yaade makko e haalande makko bonde nde mi jaɓi mana min jaɗi kono mboɗo waɗa mo soutenir e haalande makko bonde nde so tawi tan gonɗi ko haalɗo ko fof koko boni ko Allah bonni je suis avec lui je suis avec hamme e haalande makko bonde nde so tawi tan c'est vrai ko haali ko koko boni ko Allah bonni enen po en nanodiri moƴƴani o fotani ɗum haalde ɗum fof e wasde moƴƴude mboɗo yaadi e makko mboɗo yaadi e makko kono ko haali ko il faut ko haqqille sabu ko wi phénomène aji baaɗi ni ene mbaɗa n'oubliez pas woto jejjire fene ko meeɗi waade ni meeɗi kewde Burkina Faso mbaɗa haala sous contrôle Abou Sy Kérékou mum kew wiide nono ala mo yahani toon ko meeɗi waade ni meeɗi kewde wuro ene wiye Gassambiri wiya ceerno o joni wonmo lomtini nden Gassambiri ko cafrowo addat jungo ma tan nanna e faɗe ya a selli ala ko mo yahani Gassambiri ko meeɗi waade ni kewi hayre seedo ko ɓooyani woodi biɗo mana ɓen ton ko manda konngol Allah manda konngol jinni manda konngol maleyka ala ko ala mo yahani toon ko meeɗi waade ni kewino Kanel wiya ceerno nen ɗon sa ari joɓata ko naggam sa so sellintama ruttuma kalisma yimɓe fof ne gandi ɗo wattidi somi juumani e le e duuɓi ɓennude walla hitande ɓennude wonko wayni kewi hedde fof nde elimanen
yimɓe ɗi gimmone jaaton eko nandi hen eko nandi hen eko nandi hen waddi ko hamme haali ko ko haalande ko wayni so waɗi moni kala yo wat point d'interrogation wiya ɗum holko woni e nder ɗum noon ƴeewa etade andude ɗum holko woni ko wona ɗum nde paadiɗen e wadde ndeɗo yewtere won élément won vidéo goto keɓɗen mi acca keɗoɗon vidéo o e on saaha garten vidéo haalata koye Demba sakiraɓe waɗi vidéo partagé fa yetto gorko goɗɗo mi anda inde makko mi nani vocal makko joni o wi laamu Mali e Sékou Boli ɓe yalti ɓe wiide duroɓe e ladde ɓe fuu ɓe terroriste noon go'o o wi kasen fulɓe wonɓe Sénégal e Mauritanie e Niger nokkuji ɗi fuu o wi don laamu Mali immi ɓe wiide fulɓe ɓe wonɓe ley ladde duroɓe ɓe fuu ɓe terroriste an fenowo o e an waɗo vocal aɗa fenana yimɓe faaɗo wiya billahi llazi la ilaha gayruhu mi waddan vocal ma janngo so Allah jaɓi mi waran waɗan tradi mi hollan yimɓe onon waɗoɓe manple onon pulaku kilo ton quoi o milo on joƴƴi quoi a yiyay Boubacar koɓidiroji Amadou Diaga eɓe loɓɓinodira joni e Kunta naafigue wona ɓe loɓɓinodira joni par ce que ɓe andi ɓe fuu ɓe naafigue en ƴiƴam pulaku ɓe forto ƴiƴam pulaku tan ɓe forto ana wiide durowo fuu durowo nenno Demba iwɗo ley Mali waɗi ga duuɓi joyi iwi ley Mali o yeehi Sénégal on gorko hono makko terroriste fuu wala min haalnima min kanko duronno daabaji terroriste en ɓe neɗɗo fuu mo nangi daabaji makko e ladde kanko nangato waddam kanko ɓe hokkoyta Demba mo yeehi Sénégal o autorité Sénégal immi de eɓe hey wallahi anka a yeehi ley Mali duuɓi joyi a waddi daabaji ko heewi wallahi anka nenno o jinnaro na hoɗum nawo Allah nawo nulaɗo duuɓi joyi tan yaha ndaara daabaji sappo wadda daabaji ujunere o hoɗum nenno a heɓan ko maɗo so Allah jaɓi par ce que ono irnata hunde ɗi fo on tawa miɗa dari yeeso moɗon so Allah jaɓi min wiyete Sulkaba ko officiel wallahi mi darana mon so Allah jaɓi wona on imme waɗi do gorko o vidéo na gorko miɗen jogi haalaji makko fuu hunde fuu ko golli e Mali ley laamu kayto miɗen jogi kanko e terroriste ɓe ni ɓe wonno ni daabaji fuu ko terroriste ɓe gujjino kanko ɓe hokkata se ɓe naɓa e Mauritanie ɓe hokkanmo kanko ñande ko hani yaade to daabaji 300 e seeɗa o hokki terroriste ɓe on anda e réalité no minen miɗen andi réalité no mais so Allah jaɓi on yiyan ko woni hen bandiraɓe on nani oɗo vidéo onon jiiri guite mon ko waɗi en noon addude vidéo o ko wona wiide wonde Demba ko o haali ko ɗum woni ko woodi ala sabu oɗo martaba mo Demba dañi oɗo fayida mo Demba dañi inde mum ala fo ɗo yahani e dow leydi ndi sababune ngal ɗo gartal jiɗɗen wiide république ɓurɗo yawde hande ene waɗɗi Demba wadde oɗo vidéo démentir wiidemo gimmimi Sénégal ko nokku nangam ndewmi ko wuro nangam jettimi Mali koye saaha nangam gonnomi koye wuro nangam gaynanannomi ko kaari min e kaari koɓe Sénégal naɓe walla koɓe Mali naɓe ɓe ko minen gonduno kaari hoɗi ko wuro nangam kaari woni ko wuro nangam kaari jeeya ko wuro nangam numéro kaari nani ɓe ko minen gonduno ene gaynanmi de ko kaari en gaynanannomi il est temps réplique le plus rapide possible waɗɗima e hoore Demba waɗɗima kadi e dendagal mo ganduɗa ka bandum Demba ka sehil Demba ka taariɗo Demba sabu tuma mbuya poɗɗo dani so tawi fawima e dow ma ene yaaduno yimɓe ni mbiya ɗum holko woni ɗo yarete enen fof jojji e jeese men lawƴude ɓandu Demba ha laaɓa cer woni ɗum ko oɗo haali ko firto hamme men leydi walla tawen ko haali ko gonga ɗum noon waɗɗima mi arta e konngol hamme Amadou Ly nane jaandiyankoɓe waɗɗimaɓe hande
humpitade oɗo ko haali ko holɗo fawi ɗum soit kaɓe jokkodirat e won jayndiyankoɓe Mali mbannaɓe recherche soit kaɓe jahat toon soit que Demba e hoore mum daroto waɗa conférence de presse hande ko conférence de presse waɗi Demba no oɗo tumirimo kanko e terroriste en ɓe ko ni kala ko terroriste en ɓe kefti e jawdi ko kanko aynanta ɗumen no oɗo tumirimo ni hande enen pop waɗima en no Demba laaɓiri so tawi ene jogori labde kono noon ko kanko ɓuri waɗɗade 99,9 drade o waɗa conférence de presse hande nangue fotani mudde tawa Demba huccitani e aduna o devant la presse sénégalaise walla nationale et international wiide oɗo baɗɗo audio ko haali ko wona gonga gonnomi ko wuuro naggam gaynananomi ko kaari min e kaari gondi kaari jiya ko wuuro naggam kaari jiya ko wuuro naggam kaari numéro mum téléphone nani kaari numéro mum téléphone nani onon fo noon waɗatnoɓe attaqué wonde hamme ko haali ko moƴƴani fewani yoɗani voilà onon hande ala ko waɗɗi on sowona drade ha ɓandu Demba laaɓa ko ɗum woni hande ko waɗɗi on en kaalirani noon yo neɗɗo mettin en kaalirani wadde contre attaque en kalɗen ko yiyande men enenne kalɗen ɗum ɗo ko kewi ko oɗo vidéo ko joni hepti en kadi ko haalete e nder ɗeɗo balɗe ɓennuɗo e affaire hamme foof min mi tinani wan noon min mi waɗani connecté no feewi e nder groupe aji ɗi kala jiɗɗo mi heeɗo hunde ko ɓuuri ko hewde neldotami ko personnel so tawi tan nelduɗami ɗum koye groupe moɗo wawi wasde heɗade hay ɗiɗo audioji komi heɓɗo ɗum personnel caggal nde mbanmi émission am hanki ha paari dimanche émission Sénégal men radio Top FM 97.8 caggal mum kemmi ɗum kono mi tinani ɗum ɗo ko kewi joni noon kala ɗo Sénégal najo woni kala ɗo pullo woni noon kala ɗo pullo woni kala ɗo fuutanki woni kala ɗo biyowo Demba ko bandam Demba ko sehlam Demba ko enɗamam woni ya mbaɗa feere no Demba laɓɓinir ɗum te ko conférence de presse international faɗa e Demba Allah jarama on jarama